Ablay. Asuya. Mira. Asuya. Ka tikkudo. Dole kam min lacciri. An daga sa nyaamal lacciri woni ba. Wondi ko lacciram ndi hande no mbami tampude mayri ndi. Mi andi. Ne jari mi dal. Ala ko mi wadane mayri. Kono salatu pinben ya andi do la kam galle Amadou Kirel ala irdam. wandiraɗo ala laalo hoto mi rendin kaw mi ari de mi soodi wona mbinɗa ko wandi laalo hoto mi rendin eyyi mi rendinani waccito saɗum weccede ɗo tottunda tottu mom ko temedere o furi addude nogas kaw kay nogas gaɗo way nogas amene kaw ɗi nogas wona ayta kaw joni jablaciri ndi lacciri o wastes ko ndi o ndi ndi wonde ala laalo ndi ala laalo ko an jeeyi eyyi min ko bandi laalo jini eyyi ndi wonde ala laalo eyyi oro ndi ala laalo ndi ala laalo ani la ilaha illallah muhammad rasulullah amru kamana sen kaw hoto mi rendin joni ko lacci kedde ndi won nani wonde laalo ndi nan ba onon bandiraɓe onon o ko neddo ana herjina laalo ko nena lacciri ndi kawanna on kewi probléme wanndirama kam yen nani lacciri nande ala laalo nani kaw hande mi yarwoma min jarwoɗa kam hande mi yarwoma a surkinta a yerwimo tan mi takko walla on surkinta hande mi surtina kaw yam leyidella wona kaw ko joom galle ma hikka jiya ko yoni sona ka bonnonede ala ko gonɗa minene lorli mine lepti min a lorli amine lepti amen mawo fiye ha jekkenɗonoma mi lorlanima taw tawa jaaha kesnoyɗa guila e law eyyi kaw a lelide Ablay minen somin defi ñaama somin nuli puuɗo kanko waɗɗum hikka mi hollo mon ko ñaama ko yuma e bamma jogotoma wala kanko kawle tinnude la ilaha illallah ndare